Baba, jaram. On jaram. No hayfi. Mine jam. Kan na ɗuɗɗi wala miɗo fokkiti yeso ɗo miɗo hawti. Mi falama halfinde ɗum ɗo. Mi rewtane ɗo joni nani. Ko hawjuɗon ɗo o habbotoɗan ka. E nder 5 minutes hara mi ari ba. E nder 5 minutes. Ɗo maɓe wallahi son neɓi toon e haɓa en. Non mi neɓata baba ko heñayna ara mi ari. Aɗon hawji dey o watta dey. Miɗo nodda yeso ɗo ko min tunga ba hen. Taw neɓu dey. Miɗo arde. Wallahi son neɓi e haɓa en. Sari. Ne koye don koye mo gayne bayilloɓe. Allah joomi. No ɓe mawɓe son jiila. La ilaha illallah muhammadu rasulullah. Dar woni 10 minutes ni innoɓe lan 5 minutes. No ɓe mawɓe huuwi lamɓe falama lan jebbinde ɗo par ce que lan fala fermugol ɗo simi wota. No walle ɓe mawɓe ɓe son jiila. Hino woni 20 minutes ni. Hani kum donc maɓɓe anne bayillojo. Ko jata ko arta. No walle mawɓe son jiila moƴƴa min falama le fermugol ɗo par ce que la mar programme janoni komi yaata. Kono Allah waɗa haaɓe tawalan ɗo min kay sallah jaabi. Baba, jaram terminé bi. No mawɓe wallahi onon on neɓa ko mayogo yawɗon to. Inɗo o ñinnan 5 minutes. Hino ko 30 minutes ni. No ɗum na ɗum no ko police nangilan ɗo ɗo. Min noon allan noon ala e police. Ha jan alda e police. Mi ha jan koni ko onon. Par ce que kono halfina donga inɗolla e nder 5 minutes. Joni noon combien de minutes ni? 30 minutes ni. Woni 30 minutes. Joni baba teggutuɗum no fo yaako. Jontan dongal en ɗo dongal monga. Eyo jaram. So arano tan ɗo wallahi mi fermen ɗo mi hakkeɗo dongal monga. Baba. Mi yanta no ko wonno gonga. On ɗum wonno nder toon no haqqirɗon jonnirɗon lan noon min ko noon mi jonnitiri on. Mbuuɗan ni arno ga 50 mi yaal. Mbuuɗi. Yimɓe anda fi mbuuɗi de. Jaɓiɗo watti mbuuɗan wonde ni. Kono noon alfinnan ka. Honno non kombo goɗɗo arta ƴettanama ɗum ɗo harana an. Wonnan kam mbuuɗan ni yandi baba ko fotten ɗo hakkil si anda noon ni ɗa awre nde. Min no haqqirɗon joni ɗo lan. Na jontala mbuuɗi ka ko ɗum faam. Mawɓe hakkunde mon Allah innon halfinollan ɗon buusum mon kum e nder 5 minutes on waɗe toon 30 minutes aroinollan ɗon ɗon wujjo mbuuli 50 000 francs mawɓe hakkunde ni Allah la wawi yowtugol ɗin ɗon kono si Allah lan ɗon jaɓi tawi komin wujjinɗo wallahi Allah lan ɗo ñawoyɗe no hakkunde men min mi tefa ɗum waddi mbuuɗani eyno ɗo hande ñallal ngal fof ko ɗi loomi yangi si tawi ko ɗi wonɗon sabu min billanaja ɗum ndawama alfinde ƴetta ko woni ko ndaara mi anda milla sofintina wona o noon komi waɗi ɓay komin jaɓi dongal mawga ella waɗali yahe on yiide e ɓurɗan no gasa si Allah jaɓi no wallahi ɗum ɗo metti moƴƴano hakkude ni Allah nam e grand ɗon waɗi no grand wallahi billahi hande mi weɓi ko metti komi heɓan ilami taga hakkude ni Allah ko ɗum waɗi noon komi ñalligol gonɗo ɗa andi an tigi ɗa andi coiffugol no metti fi yimɓe arata e law yimɓe kara yimmo heɓotto joni mi heɓi ɗo 50 000 francs nde ñalla kaɗa andi fenduma ka jewti komi yoɓo o courant komi yoɓo on ndiyam ɗum fof muɗum no habbila mawɓe an kay no habbila est ce que on faami donc mawɓe goo iwi ko iwata iɓe hawdi ɓe halfina ɗo donc ko kamɓe yattu kamɓe soodi no nangi ɓe toon ɗe ɓe haddina yo mi happoɓe ɗo nde 5 minutes ɓe watta ɗon 30 minutes ɓe arde ɓe ñotti ko donc maɓɓe ɓen nawo kamɓe ɓe wujja ɓe wujji ɓe 50 minutes jamma on ko noon wayi he a wattana yiila si goɗɗo alfindema goo ɗum watta yiila anani watta yiila mi annima ɗum ha mi ronki ka watta yiila awa min miɗo yawde dow ga joni en kikki min gella yaade ga suudu jaramo ba no haydi miɗo hawdi noon hakkude Allah miɗo nodda yesso ɗo mi fala halfindema kum kaɓɓum ɗo ha mi ara yanguina hawdi miɗo hawdi miɗo habba yesso ɗo min tun habba yandi jogolna ɗum ɗo ha mi ara wona ko bonata woni toon ko bonata fu sala ɗo mais awa en sikki ane ɓoyta mi neɓata nder 5 minutes ara mi ari mi sikki 5 minutes feƴƴata andi komi hawjuɗo ni mbiɗa fokkiti ɗo nokku ko feƴƴata 5 minutes feƴƴata si 5 minutes noon feƴƴi ko falɗa o waɗa 5 minutes feƴƴi kala komi faala o ne en haldi ɗum en haldi min en foti awa gasi ellala sikkina ko bonata ala to no hawdi e subhanallah kono min kadi bobo ɗimo nam ari habbi gila mi yaltuɗo mi yiye ka juuloygol duuga goɗɗo ko waranal ɗo kum kaɓɓuga joni ay nanno ko 5 minutes
to kadi mbiyari woni 15 minutes mimi falama yude do yo habba tan kata wara ju ene o ya dimbudi dinga wara ali zakoriya o kibandala o inni lan 5 minutes ha jon ko 15 minutes ni ha joni wara ko no ngomi jani lando mi anda ko woni do do ko mi jani la woni do fayde 30 minutes ha joni ko bobo dimo oui arriba yaw yana nala mbire dije den jo afami adda bire dije den nal ya ton andi sikko ko la di sal no den ni yaw adda nani langa biyo do bay wa ta yaw do mi akke do kunka subhanallah wobbe kanyum kan duman o wi an do 5 minutes hino ko 30 minutes ni non non wago wagure de o do jokkuno de mi anda kon mo jokku subhanallah Allah on jara hakkunde Allah komi yewno to ngari police no nangi mi do ko dum nebini police hakkunde Allah ko joni mi hetti mi wama ide police no nanga do yimbe de ko fi on ko wadda be nanguma hakkunde Allah mi anda ko mi dari kala o do o e pi mi warda dum perbe jogi la no karaw ne torito on ko haldu no den ko 5 minutes ko leero homboni dun non kam dun non ko lude 30 minutes an a jonda jodi mi de fokkutuno si tawno ngara non fendo ni mi joda no kido hay gollowo ango mi do immini mon ya joni o harade nebi kono yafu on to dongal ngal won on jaram subhanallah ko nati konga mudi mi ya Allah wamno gambu hondo Allah ngati gambu mi ya Tati do hondo mudi don kono fa Davide kombo jetta na ma ciri do min walla to metta mudan ko do mi acci hore do kat bon donc alfina nyinda mi do jetti ko dum to min ay gollo wangon ay on min nebi dido hay ko nebi hande mi yala abbo kasi on do ngari bilando to mi te fa do non bay mudan mi hette dum non mi ala dum manade wala ino mo ari do bobo dimo kippe dum okay bobo dimo kun sa kun mi jo inno do kun do auditi kun no mutta kun me mal ya fan la ndi parce que mi do andi hay ko nyungi walli ni dasini amemata ono wimi wo sa kun kun halfini en kun do wo hari goddum no ga wo indi ko kon wono do jette on wo 50 min non der tom ko jetta tan ni do ga place ko ko yiwa 5 minutes leer hombori mere ngabi malo yimmi te fa dum no min sina police na ngon ara ni mew timo ayo ya continue a golle den ya kida la min yawo mbudani ko dum mi fala donc awali sariya ma mbudi ma ko mi joni tedi mi hette mbudani ko sariya no nette gago nyara mi ron ka tawdu nette bango dum non kan ata gado ko ni ne koni yo mi joni te mbudi joni ta mbudani kidi ma yalla yo ko sustawa ne ndaron dum an morja ida donc wi awali sariya ma yo mi joni te mbudi ne dum non kan awa d'accord againi sariya ma ka mi gaini againi mo ka correct okay joni awino lan ko yaenda ko combien de minutes akenda sa ko 5 minutes 5 minutes ko combien de minutes ne no fejitino pion ko jet bay joni ko wi'ayno dalan ko yaayno da wi dalan si 5 minutes on feƴƴi mi ade hondo ko faada o ne na do wiida kono min ko police na do no ngaju anga la wi ko police nanguma bobo dimo oui ari do yewno dano yalla nda général Balde no dano ya général Balde tinna be ara do on to gondo wi dala a wi na sariya ma yo mi jodde 50,000 ma on ka sa be général Balde na reja kunde me mi dana le ngala dum do ngongo yala dukinde général Balde ara voilà mon général no ma sude sera compay kum do nam do modi ko ari do jetti o sa ko makko do hal fini me o arto wiye woni la ko 5 minutes to wonata amami o yo wono tama plus de 30 minutes so hewti do jonno mo ari wo mbuudi no der ton
minge minge gollo wango wome wujjini wome me wujjimo 50 mille jonno ko men haldi ko 5 minutes 5 minutes wome me de wujjimo mi ekkidimo e Allah mi jonnimo 50 mille makko landemo jonno min kadi o wiyanno wosi 5 minutes on feƴƴi yeru seconde si feƴƴi min kadi mi waɗu sariya ngonge makko jonno ngare ko hakkunde men kono woni har finnamo 5 minutes halduɗon kono min ko police na ko ɗon 5 minutes halduɗon ka ko ɗum men awa lanni gonga ma kam boni gam ɗumanno joni sariya ngon min kadi sariya ngon ko indilan wo komi faala wo mi wattamo joni o yoɓi keeɗa yeru ko min kadi mi jooɗi mi habbima kon ɗo o yoɓay ɗo 100 000 francs on bo ɗum ɗon ala to waran yo heñanaɗo ko zamme wari 100 000 francs 100 000 jiɗi heña jaɓe ɗiɗo to naɗi ɗo yo abdu wuɗɗi 100 000 francs addu yandi ala ɗo yandi ala ami yegino fiya eyo andi ta menen larmen en komin joƴƴinira ko ɗum ɗon min joƴƴinira a faami wona min bonnu duwa goɗɗo habbo wona min joƴƴin wona min bonnu duwa goɗɗo kala marɗo gonka on ɗon jontete a faami omo yaade makko ka police sifa ɓe woni bonnude saare de ƴettemo naɓoremo ka police aren ko woni ka ko linke parte tun o hukki nder gas joni noon himo nangude wi gollen ɗo koni o wujjiniri pay kungan kun to kumba pay kun ɗa ko ɗon o wujjinimo kanko bude arga sarnef grand no grand anda weltimilla moni ko subali ko jooɗo immo dañoje pay kun wallahi ko gonga abo mi alle hunde wotere mi sikki gasa waway wonde o neɗɗo arnoɗo kama ɗo hal fimma kono no yawno hal finlan to min kadi o sikkude ko watte ko waɗimi ko andi menen ko men pay koy timbu imaɗi ɗo kama joni alhamdulillahi rabbil alamin wono yeeso hande nam goɗɗo halfinima goɗɗo uddutu ndara ko woni nder ok tawi woni a heɓata tan in uddutu yo uddutu yiya ko woni nder anani mi conseil yimare doctude anani joni no grand a wallila hakkude ñalla no mertinene ko tan wonne ensemble har miɗo maapi probléme ala no ko ɗum wola gon jama on yiiɗu gon jama e wondu gon jama on no moƴƴi